Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Noone juldeere fii jibineede Annabi Iisaa on goo. Ka hoɗo tosooko ka pelle ka hay gooto alaa e juulude juldeere fii jibineede Annabi Iisaa nden. Hay gooto weltaaki, sabu ko Annabi Iisaa jibinaa kon. Hari ɗun woniranaa non oo wi'eteeɗo Tayiibu. E nder gunndoo e bimbiire, o sifanii bandan makko taariika yumma Mariyama on e moodi makko Yuusufu e Annabi Iisaa e paykuyyaagal makko. Hari himo faalaa waɗude juldeere jibineede Annabi Iisaa nden, kono hari o anndaa ko honno o waɗirta ɗun. Ka nder duɗal almasiyaaɓe ɓen, hari leɗɗe fii juldeere nden e dokke e ndayguuji e beyti no woodi, kono hinaa ɗoo. O ƴetti conci defirɗi makko ɗin, o turbi farin on, o ƴoogi ndiyan ɗan, o ɓiri be'i ɗin. Hari Tayiibu no weltii fii wallitagol yumma makko ronkituɓe ɓen. Ɗun kadi ko noone fii waɗugol juldeere jibineede Annabi Iisaa nden. Kiikiiɗe, yimɓe saatinanooɓe buy hewti. Mawɓe ɓen fow no faalaa yi'ugol Tayiibu, ɓayru ko kanko tun woni ka suudu fii waɗugol ngurte jannganaakuuɓe ɓen. Ko teewu sari juɗaaɗun e bireedi ɗaatuɗo woni ko ɓe ɲaami. Hari ɗun no wela mo kala e maɓɓe. Ɓay ɓe lannii nafagol, Alhasana wi'i nde wootere: Tayiibu, accii fillitanoɗaa men taarika paykun wi'eteekun kun Iisaa, on taarika mo sifinoɗaa e bimbiire goo nun. Suudu ndun deƴƴi lew. Hari innde Annabi Iisaa nden yiɗaaka e nden nokkuure. Ko ɗun waɗi si yimɓe ɓen no ndaarira mo ngayngu. Oo wi'eteeɗo Aariyatu, denɗan makko no jalude mo. Hiɓe jannude on fii ɗun ka duɗe mon. Haa hannde a sifanaaki men fii mun. Tayiibu deƴƴiti, himo nandi e weddiiɗo, e bugitaaɗo, wano no ɗun heɓirnoo non Annabi Iisaa duuɓi guluuji adalde hannde. Kono no woniri woo, himo angisii wonude selluɗo finde e makko. Ben makko ƴetti haala kan. Ɓe maaki ɗun ɗoo: Pellet, Tayiibu hoolaaki taariikaaji wonɗi ɗin ka Kitaabul Muqaddasi. Diina amen kan no serti e kan diina ɗon. Hinaa non woniri yo Tayiibu? Miɗo gomɗini innde Annabi Iisaa nden. Ko kanko woni laawol hewtiraygol ngol ka aljanna. Annabi Iisaa no maaki, ko min woni laawol ngol e goonga on e gurndan ɗan. Hay gooto waawataa yahude ka Baabaajo on si wonaa e an o rewri. Deƴƴere hulɓiniinde waɗi. Gite niɓɓutuɗe yani e hoore jiwo mo duuɓi 13 on. Ɗun muusi Tayiibu fii ko ɓeya bugitii kon Annabi Iisaa. O dogi haa ka yaasi, o wulli. Ko kanko tun woni yiɗuɗo Annabi Iisaa e nder hoɗo ngon fow. Ko haɗi yo ɓeya yiɗu mo kanko Annabi Iisaa? Tayiibu anndaa ko fii honɗun. Tun nde wootere, miɲan makko wi'eteeɗo on Alasana ari darii takko makko. Tayiibu, miɗo hiɗi taarikaaji maa ɗin. Miɗo faalaa wa'ugol wa maa. Tayiibu jali, hari han kadi o hulaa. Weltaare juldeere fii jibineede Annabi Iisaa nden arii ka nder ɓernde makko. O juulii juldeere nden fii jibineede Annabi Iisaa nden, e hoore Annabi Iisaa no wondi e makko ka ɓernde. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.